bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela en welani welirani baɗɗo men e nder ka mun ha gartuɗen ɗo hen ñalawma hande waddude bandiraɓe émission Sénégal men Sénégal men noon ko haalete hen ko ene heewi nde tawno leydi ndi ene heewi goƴaji moni kala e goƴa muɗum caggal noon moni kala e goƴa muɗum hay neɗɗo goto woto yawan neɗɗo goƴa muɗum nde tawno moni foof ene woodi ko humtata haaju muɗum ene woodi seeɗa mo humtata haaju ma kono won seeɗa mo ganduɗa wonmo humtata haaju muɗum waddi ko enen e nder koye men hande noon en natata kadi e bundi leydi ndi so tawi en mbi bundi leydi ndi woni nokkuji ɓurɗi wonde e jeeri ndi nokkuji ɓurɗi wonde e koya o walla ɗo ɓuuri woɗɗude e nder leydi Sénégal holɗo ɓuuri woɗɗude e nder leydi Sénégal noon sen mbi noon en kalani Dakar en kalani Ndar en kalani Saint-Louis en kalani Ziguinchor en kalani e ko wayno Tambacounda en manam guure tappamaji ɗe guure ville ɗe wona ɗen kaleten ko ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ɓe ganduɗa ko nder leydi ndi jeeya kala ko waɗiri ɗumen ene mbaɗa tawa noon koɗani e dow tali walla koɗi koye guure ɓurɗe towde waddi jiɗɗen wiide ko ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni hande ɓe Allah halfini leydi ndi eɓe mbattu hakkille ha no feewi e ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi tawa ko remoɓe ko awoɓe ko aynaɓe tawani mana ko yeeyoɓe tawani ko waɗoɓe mana golle goɗɗe beele gurdam mumen ene moƴƴa saabu hande soko tawi a ƴeewi ko gonga régime ɓennuɗo o wonko waɗi kadi neɗɗo kadi wiita ala koɓe mbaɗi neɗɗo kadi so tawi a wi kadi e régime ɓennuɗo o ala ko waɗi a waɗi exagéré ha ɓurti heddo holto waɗa e holno waɗira e hol fonnoɓe medde e hol meɗɓe e holɓe meeɗani joomu noon huftidinani aduna waddi ɓeɓe ganduɗa ko ɗo gonno Allah ittiɓe ɗo wonko taɓal ngal ɓe mbaɗi heddi ko arɓe joni ɓe yo jokku e taɓal toɓe dartinoɗo walla toɓe gaynirnoɗo walla toɓe kadnoɗo kañumen jaɓɓa taɓal gongal faade yeeso ɓe paama noon Sénégal haɗani e Dakaru so mi wima Sénégal haɗani e Dakaru Sénégal haɗani e Saint-Louis Sénégal ko guure ɓurɗe woɗɗude ngoodi e nder muɗum saabu hande so tawi a ƴeewi a joli ɗo ene oto a ari a fayi a rewi lawol Linguére ha ɓenni Linguére a ƴetti lawol faade e wuuro ene wiye weeri ngala Ferlo sa ummima weeri ngara Ferlo aɗa fayi lumbol Dakar ladde wonde ɗo nde ko kiloji limtinɗi aɗa wawi yaade kiloji limtinɗi ala fo ɗe jiita forage ene dari kadi woni ɗon ko remoɓe woni ɗon ko aynoɓe kala ɗo neɗɗo woni ene hatujini e ndiyam kono kadi kala neɗɗo woni ene hatujini e lawol hay sinno doole cuwa rokkude ittude tali goudron tuggude e dow tali route national o ndewa weeli ngara Ferlo faade ha nokku ene wiye lumbol Dakar hay sinno tali wawa wonde ene foti wawde waɗede laabi ɗi ganduɗa taw ko laabi mbaɗaɗi kaaƴe waɗaɗi reng fewne ha feewa tawa hotɓe on diwan pop so tawi jiiɗi teɗenade route national o tawa en newno ɗumen jomumen ene mbawi waɗanede manan forage uji nde tawno ko joom jawɗele en ɓen koye leydi ndi ɓe jeeya sa yiɗino yaade hande nokku ene wiye ɓulɓi walla nokku ene wiye Akare walla ko wayno Siloru en walla ko wayno ɓokku Sabbude en sa ari hande e nder wuuro ene wiye Dunde a tellima ɗon aɗa wawi dañde reng tuggude e Dunde ha jettuɗa wuuro ene wiye Wuuro Mango joni noon ummade Wuuro Mango faade Siloru faade Lorduga faade Sinthiou Siley faade Luguenode eywa faade ɓulɓi en faade pattuki en eko nandi hen e guure goɗɗe mbaɗe noon a wawa dañde lawol moƴƴol ngol aɗa yaha hen woni jamma woni ñalawma ko lor waddi oɗo régime jooɗiɗo ene foti wawde jeeyede e golle mabɓe ene foti wawde jeeyede e gueɗe mabɓe yaade au profondeur ɗo ɓuuri ɗo luggidde e nder leydi Sénégal ko gonga ɓeɗo ɓe ɓuuri liggade guure pattamaji ɗe woni guure mawɗe ɗe
caggal ɓe ɓuri liggade gure tappamaje ɗe ɓeɗo so gari ene poti wawde yaade ha toon ƴeewa hande so tawi ko wayno ɗeɗo gure ɗe kalmi joni so tawi no hande dañno manan hedde forage uji 3 hedde forage uji 4 ɓen ma won ko heewi ko ɗum walli ɗumen e gurdam munen saabu ene jogui probléme laabi ene jogui probléme ndiyam ene jogui probléme jangguirɗe ene jogui probléme cafroɓe o waddi mo ala ndiyam gurdam muɗum moƴƴani mo ala ndiyam wawa dañde cellal timmugal dewal Allah mum timmata nde tawno laaɓal godgal laaɓal tabitgal wodata haɓe poti wawde hakkille wattude hakkillaji e ɗeɗo guure ko hono noon ya jomumen jaa ha yettoyo akare en ha yettoyo towguel en eko nandi hen e ɗeɗon guure foof ko guure ɗe ganduɗa ko guure poɗɗe toppitede koye leydi ndi jeeya koɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe walla ni hande gara ha hoore fonde mbiya aɗa rewa ɗon paya banggue dande maayo o ƴeew caɗele yimɓe dañata caɗele mbay tan kono leydi ɗum ɗon pop ene foti wawde wattede haqqillaji hande ma are guure tawa ɓeɗo caɗele munen ko ndiyam tawa ɓe caɗele munen ko laabi tawa ɓe caɗele munen ko jangguirɗe tawa ɓe caɗele munen ko nokkuji cafrorɗi waddi état o woto wattu hakkille mum tan e guure mawɗe ɗe capital uji ɗi yoɓe jaa ha ɗo ɓuuri woɗɗude kala ɓeɓe ganduɗa ɓe tawi ɓeɗo de ɓuuri wonde haaju munen ko ndiyam mbaɗene ndiyam hato jinɓe eko cafrode mbaɗene ɗum tawa kadi ene watta hakkillaji wona yimɓe mahane école tan beddedo e école munen to jangguinoɓe ngala toon walla yimɓe mbaɗane dispensaire tan bedde toon tawa dispensaire jooɗo lewru ha darti mo wuuri hay coggu paracetamol walla hay paracetamol tawata ɗum toon ɗum kadi wona balle hande sa ƴeewi to banggue dande maayo sa tacciri hunare yidde yaade dande maayo ko gonga wonto waɗa rang kono kadi won kadi ɗo ganduɗa hande sa ari aɗa immo hunare aɗa fayi padalal wonɗo jahata sewde quelques kilométres tan rang o gasat gontata so tawi ko ndungu ko caɗele mawɗe sa ari ha koola faade mum e padalal ko caɗele mawɗe ko noon woori e nokku mo kalmi e nokku momi haalani ko ɓuuri ko jojjude caggal mbiɗon ko rupture mbiɗon ko changement noon wona changement autoji wona changement Dakar changement o yo wone école aji changement o yo wone ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe wonɓe ɗum mana ɗo ɓuuri woɗɗude hande ko yettude Allah to diwan Fouta to eɗen jogui ɓiɗɗo leydi Sénégal najo mo ganduɗa ko waɗata ko ene memo ene yiyo ene rokkiri yimɓe forage uji on ene waɗira saabu Allah kono état ko kañum ngal baɗal waɗɗi e dow dande mum ko état foti daranade ɓiɓɓe leydi ndi état noon ene wawi ma yimɓe pamir état ko ɓeya ko régime o tan walla ko suɓaɓe ɓe enen fof ken état ko gonga enen fof ken état kono noon ko ɓuuri ko jojjude ko ɓeɓe ganduɗa kañumen dokka poste uji mbiyaɓe yo toppito jangde yo toppito taliji yo toppito kala alay saago ɓe mbatte hen hakkillaji mabɓe mais attention oɗo régime garɗo ɗo hande ɓe jeeyi en projet fodde wonde duuɓi sappo ɓe mbi soɓe gaari haɓe jogui peeje haɓe jogui gandal haɓe jogui karallagal Sénégal naaɓe ma gimmo e caɗele hankkadine noon ala par sac c'est à dire yimɓe kadi ene jogui jorto moƴƴo yimɓe ene jogui jorto moƴƴo e koɓe mbi maɓe mbaɗ ko maɓe mbaɗ ɗum waddi noon kala ɗo neɗɗo wawi wonde e nder leydi ndi moni fof ene foti hollirde goƴe mum kolliriɗa ɗum ene poɗɗa hollirde ɗum kollira goƴe ma taw wona aɗa duppa taw wona aɗa ƴatto taw wona aɗa haala ko hantuɗiri taw wona moni fof ne wawi hollirde goƴe muɗum laamu o beele ne eto darade hen darde tinde ɓe kadi wonɓe maire uji ɓenene kadi ene poti wawde hollirde goƴaji maire uji ɗi goƴaji diwanuji ɗi préfet ji ɗi kollirde goƴaji nokkuji ɗi sous préfet ji ɗi ko noon gouverneur uji ɗi ko noon kala goƴa mo ɓiɓɓe leydi ndi gaddi e mon mbaɗon ɗum remonté ha yetto ɓe ganduɗa kañumen gardi leydi ndi gande leydi ndi ene waɗi ko wawi ɓamtude leydi ndi leydi ndi ne waɗi phosphate ene waɗi jamɗe ene waɗi kanŋe ene waɗi uranium ene waɗi fof ene hen kala ko sohla e ndiɗo leydi Sénégal ene hen heddi noon
ko holno watte ha ɓiɓɓe leydi ndi jiro hen e koye munen wasa wonde so tawi jama yitama e sagma ko laamu jeeyi soko tawi yamba yitama e sagma ko an jeeyi caggal ko ɓiɓɓe leydi Sénégal ndi foof ndendi leydi Sénégal kala ko woni e less leydi Sénégal ko kamɓe jeeyi kala ko neɗɗo ene liggoro kala neɗɗo garɗo yidde wadde ɗum exploité heɓe mbawi yitade poti wawi yitade en koye mabɓe ƴewon hande ko wayno hande phosphate gonɗo e diwan Matam ɓuuri wadde impacté ko ɗeɗo gure tati walla ɗiɗo commune aji tati commune Hamadi Hunare commune Ndendori commune de Hor Kadiere kono guila ɗiɗo oɗo somiba naati toon femde ñalawma hande sukaɓe e mawɓe e rewɓe e worɓe fof ne daari ene kakka wonde keɓani foddeji munen kono elle laamu ala e leydi ndi elle ko yimɓe ummiɓe caggal leydi arɓe ene mbaɗa exploité ngaluji cuuɗiɗe nder leydi elle ko ɓen ɓuraniɓe ɓiɓɓe leydi ndi waddi hande oɗo régime garɗo haɓe jogui ko heewi ko poti wawde wadde corrigé e leydi ndi sa yeehi Kédougou sa yeehi diwan Fallemme o sa yeehi ɗo tan e diwan Mboro sa yeehi ɗo e diwan Thiès kala ɗo jaaɗa ɓiɓɓe leydi ndi nene goya leyɗele mumen keptama natti hebde ɗo koɗi natti hebde ɗo gayni natti hebde ɗo ngawi ƴeew hande ndiɗo leydi Sénégal hande enen en ngala ni liɗɗi ɗi ganduɗa joni lingu natti weddede jaaha jeere cooda liɗɗi dokkeɗa linguel natti wonde waɗi ɗum noon ko won batoji mawɗi gummiɗi caggal leydi tawa no jeeyira walla no dokkira listuji ni rewani lawol ɓiɓɓe leydi ne ponno wawde ɓamtade hen kono noon ɓiɓɓe leydi hande ɓeydi ko lorade hen ko ɗum addi Barça ou Barsak ko ɗum addi kala mo jiiɗa e ma lijinno heɓiri capanɗe jeetati ujunere walla temedere ujunere jole lani wi en yaaha caggal leydi hande awoɓe meɗen murtade ɓurani en koɗ kono noon wonnoon état mabɓe ene jogui fulla e fayida haaɓe gandi ɗum ɗo ko ngaalu mabɓe ko ɗum saabi hande enen en ngala liɗɗi men foof occidentaux ji mana gaari ƴetti ɗumen nawi ɗumen ene kutoro enen yimɓe meɗen natti dañde ko liɗɗi haydara waddi onon ɓe hande ɓe Allah ardini kalifa moon Allah ɓiɓɓe leydi ndi onon ɓe hande ɓe Allah ardini kalifa moon Allah ngaaluji leydi ndi wasa wonde yimɓe yo mbaɗ partagé des gâteaux wonɓe dow tan ene keɓa ko ñaami ene keɓa ko ƴakki ene ɓamto taw ɓiɓɓe leydi tokosɓe rofolɓe wonɓe ɗo ɓuuri woɗɗude te kañumen ni addani leydi weede leydi taw mba hebde hay hunde ɗum noon bandiraɓe émission Sénégal men hande ko ɗum ɗo yinno haaldude e ɓeɓe ganduɗa kañumen Allah addi e leydi ndi ko gonga noon wonnoɓe ɗo ɓe ene waɗi wiyoɓe wonkoɓe bonni ene waɗi wiyoɓe wonkoɓe pewni neɗɗo noon kala ɗo gonɗa wasata liggoɗa no mbabba bonna no wandu wasata bonna no wandu liggoɗa no mbabba heddi moni kala e yiyande mum wonɓe ɗo ɓe arɓe ɗo ɓe joni yoɓe dutto e nder société ji gonɗi e nder leydi ndi e nder gollorɗe gonɗo e nder leydi ndi mi meeɗi nande président Macky Sall wi hay hunde ala ko liɓi poste sona recrutement politique ko noon kadi wayi e won société ji goɗɗi nanɗo henne taw ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗum jiya neɗɗo wiye waɗama chargé de mission tawa lewru fo maydu ene yooɓe tawa andani holko liggoto nana neɗɗo waɗama conseiller tawa ni ene yooɓe so lewru mayi tawa manan ala ko liggoto nana neɗɗo ƴettama e société national tawa neɗɗo o meeɗa dawde meeɗa hirdade andani hay ko waɗata so lewru mayi ene yooɓe ɗum nawrata leydi yeeso nawrata leydi yeeso kala neɗɗo golliɗo yo gollo yooɓe ko foti ko yoɓede kala mo gollaki gueɗal mum ene e leydi ndi yo fottoy e gueɗal mum e hôpital uji fottoy e gueɗal mum e tali fottoy e gueɗal mum e ndiyam fottoy e gueɗal muɗum e jangde fottoy e gueɗal mum e gueɗal muɗum ɓeɓe ganduɗa ko liggotoɓe so lewru mayi jooɓe kala mo liggaki wasa yoɓede e ngaalu leydi ndi ene guila e temps Abdoulaye Wade ha temps Macky Sall ɗum ene woodi e leydi ndi neɗɗo ara e nokku tan waɗa recruté mana ɓe ganduɗa taw hay dara ngala ko liggonto leydi ndi kono so lewru fof mayi ene jooɓe ɗum kadi ɓamtata leydi nawrata so adata hen ko fitina bandiraɓe émission Sénégal men soɗo gantiɗe e golle he en ñaguima yaafuya so longguere mawde werde ko ɗum jomum yilno kadi ko kalaten ko en kalani hay saaha goto yo mettu an neɗɗo darowo o en kalani hay saaha goto yo oɗo welto hen yo oto mettini hen kalɗen tan ko hakkillaji men won wonɓe toon onon daroɓe vidéo ji ɓe wone moon mo haalani deƴƴuɗo
kañum ɓuri en gandal ɓuri en ɗanngal ɓuri en duuɓi ɓuri en kala kala ɓuri en famde eko kalten ko heddi kala hen ko haala ko rewani lawol yo haqqillaji mon moƴƴi jumtuɗi ɗi yo mbi oɗo de mara ko ni o yinno wiide ɗemgal makko o tatima ɗo heddi bandiraɓe kala gantiɗe golle he min ñaguima on yafuya Allah jarama on jarama émission Sénégal men e Windere TV ha yesso ko lawol